peccugol Fuuta Tooro men bonni ko heewi e gurdam fuutankoɓe. Tubakoɓe e feccude kono fuutankoɓe ballitiɓe. So tawino eɗen tammodirno eɗen mahodirno ngol peccugol latortako ni. Fuuta rewo e worgo ko yumma goto baaba goto e renduɓe koɗki pine ɗemɗe donaɗi e gowaɗi. Gila ɗo witeno nammadiru tekkoruru marnodi laamuji kewɗi gurnoɗi e rewino ɗon jawoga en manna en toñjoga en laamu Tooro en laamu Taaga en laamu Tarmese en. Holi ko jaɓni mawɓe men tawtarenoɓe nde Fuuta feccete ko ɓurede doole ne walla ko wawnede walla ko yenede ngol peccugol ceernugol endam gayɗingol gurdam men. Rewo wiya Mauritanie worgo wiya Sénégal. Waldatnoɓe ñallidatnoɓe goɗɗodira heddi ina coynodira jottodirta. Guila ɗiɗi jiiduɓe yumma e baaba o wiya Mauritanie najo o wiya Sénégal najo ko ɗon endam bonna koddigal firta. Gandin koye en puntama sembe men helama. Fuuta jeeɓanoɗo hanki dumtaɗo hande. Fuuta molnoɗo hewɓe peraɗo dogaɗo hande. Jeeyi mamiraɓe hanki timaɗo joɗtaɗo hande. Fuuta kulanoɗo kersanoɗo hanki cuusaɗo hande. Fuuta jaɓɓinoɗo hewɓe nde cembi jamfi. Aratnoɓe hanki ina jungino hande jeeji men ina kaɓɓilo. Laamuji nokku o jagguirɗum kono kutorgal ɗe meeɗano endude e ɓamtare nokku o ngam anje Fuuta jogo sembe to banggue faggudu. Tubakoɓe bonni hakkillaji ɗi ngam wideɓe dandal fulɓe ko ustare e leƴƴi ɗi ɓe koddi ɗi. Keeri leyɗele Afrique dewna e kodorɗe fulɓe ngam sardeɓe sakaɓe ɓe kette e gueɗe konorɗe beele ɓe caaya ɓe majja e leƴƴi ɗi ɓe koddi. Ko ɗe peeje dogata ha ñallal hande ngal. Ngam so a yiiɗi majjinde leñol heedgol to kaalirɗe keedagol e jangde kaɗagol kayitaji kaɗagol jeeyi waalo. Ɗum tagui lamɓe Mauritanie gila e adiɓe ha e sakkitiɓe kiɓal dande maayo ko ɗum ɓe darani. Ɓe mbari ɓe taccini ha ɓe tampi. Joni ko daɗɗude peeje no kalaɗe ɗe tamira ɓe kaaɓa ɓe uuja ɓe jalta nokku o kono bandiraɓe perten guite men jiyen o bone duɓowo ina ara. Ko ɓenni ko hankkadi foti en wonande tindinore gurdam rendo men. Fuuta rewo e worgo sembe men ko tammodiren pulgu men ko ballodiren. Fuuta hecci Sénégal hecci Mauritanie ko guena waɗi ɓuuri ko yimɓe mbaɗi yo guena wallu walloɓe. Demmba Kah bandiraɓe on kofnama jettama mo ƴergueno e moon.